kasideji de wonde Tamsir Abdourahmane Diallo. Kanko tan de nawram YouTube mbeɗa heɗomo. Très bien. No mantirta nelaɗo ni no Sallallahu alaihi wasallam. Ala ɗum ne. Mi weli ha mayɗa ni kanko so haali tan. A weltoto. Tan ndeysaan. Kono noon, sen dañno Lido kam eɗen mbadda heen yewtere kadi. Ne weli? Ala Lido moƴƴaani. Tawdi carte kam wiyetee ko moƴƴaani. Ay, Lido moƴƴaani. Lido ɓuri bon. Ha? Lido. Ha. Sen puɗɗima ɗo jooni Lido keddu hon. Avant dubu ni, so tisbaar wiyama Allahu akbar. A juuloyta? Hawaani goɗɗo o, a juuloyta. Wallay. Ɗum woni kadi so woodi nanngaɗo tan naata fiti. Naata fiti. Wadde goppen. Lido moƴƴa. Lido kam min. Wadde min kam Lido koorka ni e carte ni min kam, min kam. Wadde ƴeewen heɗaade Ceerno Alpha Dia en, tafsiraaji mumen no mbaɗi fayida. Assalamu aleykum. Ceerno Mamoudou Dia en. Jaamu Guel. Assalamu aleykum. Mbaɗi fayida. Wa aleykum salam. No mbaɗɗon? Aɗa selli. Mbaɗɗa? Enen mayri. Mawɗum ni. Mbaɗɗon? Jam tan kay. Oɗon celli? Mawɗum. Mawɗum kay. Jam tan. Jam tan. Mawɗum ni. Bisimilla. Jam tan mbaali. Bisimilla ma. Baani. Mawɗum ni. Oɗon celli kam? Jam tan kay. Mawɗum ni. Mawɗum ni. Jam tan. An ma eɗi yiɗi yumma? Wallahi ko goonga mon ɗo de. On selli? Ko gese ɗe tan. Ah. Gese ɗe tan. Bisimilla. Wallahi ko gese ɗe. Bisimilla ma. Wona oɗon celli kam? Mawɗum ni. Mawɗum, mbaɗɗon e koorka? Jam tan. Jam tan kay. Yettere Allah. Koorka de no muusi. Muusi de kam. Muusi wallahi. Muusi de. E Nene Faye. Naam. Nene Hammadi, min de ko nenam nenno kam ga en. Mbar jam? Wallahi ko jam. To Kaabun? O yalti. Ko jaltuɗo? Ah, ko nenam nelno kam ɗo en. O wi so tawi won ko jogiɗon, yon mballu men ha waɗa kumtaari. Hannde mo faible seeɗa. Nde won noon huunde nde fuɗɗiima yolbude. Auzubillahi minash shaitan. Kadi ko goonga ka nelaaɗo. Kono noon aduna o welaani. Oɗo saha ko mbiyata ko, kore koko puɗɗi horsude. Haalani. Caɗeele koko puɗɗi yarde. Lewru ndu hankadi ɗo, koorka aɗa anndi ko huunde muusnde. Wallahi. Taw ko goonga kam, min ngalaa ɗo ni ko min ndokki. Hay dara min ngalaa. Koko min ñaami tan wonde ni Faty Bari. Faty Bari. Kadi galle waawaa fawaade dow galle. Ñanden, yumma ari ɗo. Waawaa. Neɗɗo, wases. Yumma ko ari ɗo ñanden. A faami? Tawi mi ɗo. Min tigi dokkano mi hokki yumma. A faami? Dokkal noon no wottu haali. Aɗa anndi, minen ko min resaaɓe. Ko min ɓesɓe. Kadi min jogii hoɓɓe ɗe paye dokkoya min. Min mbaawa kadi wiide kadi, min ngitta kadi ko min jogino amin ñaam. Amin ñaamino hoɓɓe. Min ngitta min dokka yumma. Wi yumma, wi min, minen mbi mo hanina. A nani? Ala onon he. On no ɗon mala. Wayi, wayi. Ha. Onon kay on mala. Ni woodi. Ko tawi min mala? Yo onon, onon ko Derabu wi on. Ko wi min? O wi on kala miskiinu naatɗo ɗo, gittee ko jogiɗon ko dokkon mo. Taw ko gootol de. Alaa gootol. Miskiinu kande are e ma alaa walluɗo. Ɗum ɗo kam ko ɗum caltoɗon, ko ɗum mbiyeɗon. An ko woni an? Ka garɗo, bisimilla maɗa. Wallahi. E, wona garɗo, ko mi joom galle. Ka? Ko mi joom galle. Aɗa woto kaɗa. Hay nokku mi haaɗa. Ka joom galle, hono woto kaɗa. Min ɓuri wonde galle he. Onon ko jawgal tan. Eyi, min kam ko nenam tan nelno. Eyi, a jaaraama. Sa yi kadi omo diirana ga en tan, ka obo ko moƴƴo. Ko ɗum tagi mo ara ga en, mo ñaago ɗum. Ene wonno ɗo tan. On jaaraama, so mi yehi tan, mami yettin mo ko ɗo tan. Khadija. Na. Jooɗo. Mi jooɗo. Dokkemo. Min dokkaani. Astu oppura mi yaha. Eyi, jooɗo. Oɗon dokka mo, oɗon dokkata. Min dokkaani, min dokka min ngala. On ngala. Iya kam gonga ɓe malla gajari. On ngala mbiɗon. Ko wone fawru ko mo jeyi. Ko wone fawru ko hol jeyi ɗum? Mo jeyi. Ɗum waɗa ko pour ñalawma, ñalawma. Eyi, jooɗo. Jooɗo, so ɓe dokkaani mo mi rokku ma. Astu accu tan mi yaha. So on dokkaani mo mi rokka ma. Jooɗo, saɗa mi ara, jooɗo. Fi ko woni? An oɗo ko ɗo ko naafiki de. Yo woto yo endam koy. Oɗo yo jooɗo jonde ƴeekiraaɗo. O naafiki ɗo. Allah anndi ko jogori yaltinde kono fayi nder. O suusa, o suusa yaltinde. Jooni kay ƴeeɓen mo. Ma wor ko yaltinde. Hokkam ñande fof. Ñande fof hokkam, ñande fof hokkam. Maayi. Dokkal ɗo woto haaɗi. Ah, jaɓaɗo wiyata ko. Ɗum kam waɗa hanni no seeɗa. Kono ala. Dokkal sabras mbaɗa. Waɗata ha heewa. Non. Jagguɗo. Ɗum ko woni. Sa yehi tottu yumma. A jaaraama. Wimo. Abou Thiam mbiɓe salmina. E kay, a, yo yi Abou Thiam. So ka Abou wari, mi salminiimo. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Yo Allah lomtin barke. Jaaraama, mbi yumma mi calmina. Ma artu ɗo taw ha min ɗo. A jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Ma taw min ɗo. Astu wona gonowo ɗo ñande fof. Neɗɗo diranta tan koto heɓa. Ko woni? Ayi an noon. Ala onon ko woni? Min noddunomo téléphone. Wiya aɗa ara. Ma sarmin, ma saak min, ma wonno ka donkanaɗo. Aduna fof ne andi ka donkanaɗo. Wuro mon ngo fof andi ka donkanaɗo, mbi ka panka. Ala ko kulɗa wadde, ƴeekiraɓe galle mo fof wiya seeni. Kala mo bone gorko. Onon nde wara hen? Minen. Ɗo tawɗa min ɗo goppa. Na mbiɗo komi ceero. Komi ceero. Minen a lori min. So ndena o gaynata ɗo korka ha. Onon de kon bonɓe, kon bonɓe boora. An ko an boni. Yono ko waɗi on ni? Mana ɓayluɗon? Ay, an. Ma Ma pewjanaɗa no jaltini. Ala, ala, onon gittire ndaari. Ɗiyono mbaɗe oɗo jikku na. Fawru ko fawra men. Fawru ko onon. A faami? Ko bele ndendi. Ala bele ndendi. An hoko jiɗɗa? An ko woni ma hen an? Ko jiɗɗa? An ganduɗo. Mawnam wi kala riskinoɗo ha ɗo mbaɗe ɗum, on mbaɗat fos. On mbaɗani mi waɗat. Tan ko bele ɗo. Kala naɗo ɗo yeɗi. An ka nafi ko woni. Ka nafi. Ka seytaane. An ka pirto. On dokkat tan de, dokkal, on dokkat tan. So moɗi ɗo, on dokkat. So wona o waɗi ko fusɗini. O fusi kay. O ko fusal ko onon noon fusooɓe. Ɓeɓe moƴƴaani. Walla ɓeɓe moƴƴaani. Oɗo Kadija, yummum ne woowi dañde Abou Thiam. Kande diiren ɗo Abou Thiam soynata ɗum ittata waɗa ɗum. Neɗɗo kay, kala to jiiɗa ne diirana ñande fof. Diiranta koto heɓata. So heɓatani ɗo warta ɗo. No ardi ɗo ni. He min ngala. Yumma ne wawi ñagude. Yumma ni, yumma nangam. Kamɓe ko ɗum ɓe mbiya, ko ɗum ɓe canta e galle. Ko holko Abou Thiam wi? Kala miskino diirɗo naati ɗo mbaɗane ɗum. Ɓe ceyfiti ɗum tan, ngel ɗo cukalel ha ronki umma. Naatoymi nder fawru to, ko ɓe gañi wadde e ɗo. Nanmi nder to, lomi mbuusa heewi. Gittumi, tottumi ɗum, mbiimi yo ye. Ko jeyi. Eɓe mbiya komi naafi. Ko jeyi. Banam gorko liggi yaddi. La ilaha illallah. Aɗa andi kala haala muɗum. Hay ko laawol. Hammadi Faty. Ene moƴƴi. Onon, ko o wi ko, minen ko ɗon no, hono no min jiɗiri. Ko o wi honɗum? No o waɗiri ni, ko hono no min jiɗiri. Ah, ko makko, makko jawɗa. Ko noon kay. O jingi. Minen. Ɗum ko jingi. Minen. Min andi tan ko dokkal. Jowdi ndi. Ko jingi. Ko addate ɗo e galle ko min jiɗi rindu ɗum koye miskineɓe ɓe. Ene moƴƴi. Tan de. Kala miskino naatɗo galle o, ardi ɗo ko sibabude Allah, mbaɗire sibu Allah. Eyi. Koye lewru korka gonɗon, gollone ɗe lewru ndu. Moƴƴi. So gasi noon? To gasi, mbaɗen no mbaɗni jooɗen. So gasi, jooɗon. Allah no onon ne som jaloyima cakke ɗo. Minen min jogata yalade. Eyi. Minen min jalta. Hammadi. Hammadi. So gasi tan jooɗen. Hammadi. So gasi tan jooɗon. Allah ne woodi. A faami? Allah woodi. Ko jogiɗen ɗo ko, ko jogiɗen ɗo ko, ndenden ɗum e bandiraɓe men. A faami? Wona eɗen ñaama. Eɗen gacci ɓeygo ko ñaamaten ko luuɓi moƴƴaani. Rokkude miskino ko bonande. A faami? Bonnere ala ɗo. Bonande. Rokkude miskino ko bonande. Bonande. Dokkal ñande fof moƴƴaani. Bonande ala e dokkal. Dokkal ñande fof moƴƴaani. Dokkal bonnata jawdi. An kay, an min nanima an. Ngare yimɓe mbaɗa. An haali, haala ma jarani ɗo. Ane, accu ɓe ha Thiamara. Min, wona jungudi. Ka jungudi kay. Wona jungudi ko no min jiɗi. Moɗu. Moɗu. Ko noon liggi. E Moɗu. Moɗu. Wona ko peyi min jeere wawi. Wona no min jiɗi. E Moɗu. Eɓe fof to accu ɓe ha Thiamara. Ko nan mbi koɓe ceero. Hikka ɓe gaynata ɗum. Ala ɗum min nani. Koɓe kooro. Ko ɗum min nani. Eyi, min de tino. Rewɓe galle mum fof seedi ha laaɓi, ha wi ke gatti jooɗi. Tino, tino, madame o fof jiɗi, ala fof jogui ɗen. E Hawara. Tino, fof mbaɗiron noon. Kala garɗo ɗo, mbaɗiron noon. Ɗo tawta min noon. Mbaɗa noon ɗum, mbaɗiron sibo Allah e nelaɗo mum. Kala ala ko gasata e aduna. Jawdi aduna ndi ko gasata. Sa yaha joppa. Mi wona koɗo de. Oɗon mbawi mbaɗiron noon, nani? Eyyi. Minen ko noon min jiɗi. Weli on ko joom galle, metti on ko joom galle. Hay so nani ko neɗɗo wi salamu aleykum, mi yalta mi anda salamu aleykum, oto joofat. Kala ñaagiiɗo son dokka e tan mi rokkat. Min e mon ɗo. O holko addi koy? Ha? An ko mbiyata ko mo haali ko yiide tooñi. Ay, mi haalan ma noon. Ha? Sen njaawaani. Njaawɗen, ƴakkuɗen nofru Abu. Ken jaltoɓe galle o. Goonga. Aɗa andi kam Abu ko dokkoowo. Goonga. Aɗa andi Abu ko moƴƴo. Aɗa andi Abu ko juulɗo. Goonga. Ha? So nani ka ɗo haala, en njaawaani naatɗen e makko, anndi ko nofru woturu. Ƴakkuɗen ɗum hanndu ɗiggi. Boowal faalen. O en kelat bibje makko. Pawten mo ko nguyka. Ay, an yo Allah juutnu balɗe ma. Pawen mo nguyka poftude. Yo Allah juutnu balɗe ma. O ko maw fewje. O ma bonnene. Allah moni seedi maw fewje. O ma bonnene. Voilà. Hay eskola. Min kam mboɗo andi. Ɗum wona. Min kay hannde mi hokkaani ɗum yeeso ɗo. Ko meeɗiɗo poti baalude.